money for, I want the unknown. Madawayani, musikam kananjarani, Binngel, miani no fe, halam kuke, halam motonma, me benende, me padma, bene kalma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya karma. Sejak, dua ilmu. Mo. La ilaha illallah. Subhanallah. Baru.
Ngunda ko jeni bara yini kam mi tamp miijoji appelaji a ƴettata appelaji am aɗa ɓeyde mi stress ça te servira comme une leçon la prochaine fois ɗum kanti gasi ɗum hanti c'est fini ko jiɗɗa ko ɗum tan mbaɗami mais aɗa fooje ɗi mbata ñamtal mi ñami boy ɗum fof après min degguɗo an arta min haalano to ɓingelam ma aysata ko jewni aysata arnoon yummaari ɓen so yima hande ko mbomo welta ɗi ummu yaltade ala ko watte weltade hayyo aysata mi yewnima ça va aɗa seeɗi a weltima ɗa tampere weltima kay ça va koɗa tampam a yewnil kam kono komi tikkannoma de jani ko a noddan kam hay téléphone daro ko kanko oɗo sali somi noddimo o ƴettata somi windima message ƴettata te ndew yahade nde ala komi haalani mi mo ƴeewe aysara nan ɗo goppa ɗum ɗo ala komi haalani kanko o ɗerde bon mi annda aɗa yiiɗi yaade aysata somi andini ɗum kay tawno mi nawrima a dañi gacce de toute façon min mbiɗa ngabba dow mi hokka mon jewtan comme tampuɗo mi nawra valise ma o d' accord kono da mi arti hen kadi mi wonta yanani kadi somi ɗeyalta kala to mbiɗa yaha mami nawara a tampan c'est sûr eyi moƴƴi ñon kam mi arti wonta yamde wuppuma caggalam nani andi hen jooɗetin jaw tan ko noon yowrima ankam wonen yettade nder mi annda taw yalnum ɗo an cakkiɗa e momo kañum yalti no gila toye momo ayi tampere nde nani nomi fofirta ni momo ko waɗi kam kon hannde kadi o dogini kam ha tetekki an jakko sondori o noddi kam ɓe ɓaawa mécanicien ɓen to mi yehi mi tawi ɗum toon danaka toon ko ladde terrain vierge mi ari ha toon min fuɗɗi yewtude tan dogi mi jagge jungo o min nimo hande ɗo e miɗo waalo e danki ma haalan kam woni e layam ha mi nangi ɗum min ɗum yehen resto min sakkitori ko resto ɓay min yehi ka restaurant meɗen yewta seeɗa tan ini kam min yandi komi haalantama min mi anda ini kam mi faalma okkude suudu Aïcha o ko gore waɗi kam ɗum ndar mi falno ɗum lappude ini kam min ko suudu mi falma okkude min komi gorema ala ananno min hay nenema min komi gore mum hayɗa okka kam suudu Aïcha jakane gasi adama momo fijjiray kam de wona gonga ay ko mbiyanɗa mboɗo salo ko ɗum woodi min cikkumi won gonɗo caggal makko ene waɗa mo menace uji walla kanko e hoore makko jungo makko laaɓani hen gila law min mi haalanima mayde haaɓi wonko woni kono an a sikkuno mi fijay momo hande mi jeejimo ala ko mi waɗani mi yaltini 300 000 min mo haalanam gonga mi tottama ɗum sali mi yaltini 500 000 sali mi yini ɗum siɗa yiɗi mi tottama 500 000 on janggo mi ɓeydane 200 000 wona 700 000 francs ini kam yaye min ko suudu mi falnama okkude andi on ala wonko woni hen ari hen kam heƴata ɗo ɓen ari hen nder tan tampi gila naane ha joni hene ɓe nangi enfin alhamdulillah ene ɓuuri wulani seeɗa
Junno. Salon timi ari ko ɗo tan mi joɗoto. Ƴawugol downgol. Ko haami fofto ha. Min kam oɗo sal welani kam. Jeen duran lawol gutol. Habbo ha fofen seeɗa. Fofen seeɗa. Halla no poɗɗa ko wadde sport walla mbaɗa régime san jagga jungo ma ngo seeɗa. Ko ni tan no mbaɗa ɗo en nodde driyankagam. Driyanki weɓande. Aliou. Aleykum salam. Min woni yumma Omar an homo? Ablay. Hono mbaɗɗa? Ablay homo? A haali bone? Subhanallah. minen ɗo min kewani tottude 3 jours walla 2 jours ko une semaine voire 1 mois par ce que en général min kewi tan tottude des hommes responsables walla soit joguiɓe des séminaires walla ko way ɗon ɓen keewi ƴettude toon ɗum waɗi min kewani minen tottude moyen d' une semaine soyi e d' accord joni ko mbaɗamo désir après mbaɗa kam sini andira merci. Oui. Encore. Añalle jam tan. Hade ma dogdi añalle jam. Holko mbatta ɗo kadi? Koni Adama yid jam min ko jam jinmi annene. Yidde jam tay kam nanani holko mbatta ɗo? Ay ano. Mi sikki tan gonɗa koye wadde compliqué situation. Mi haalanma hunde wotere jarani kada yegito aɗa tourna aɗa ndaara. Eɗen ndendi ko ganduɗa en mbawa sertu ɗum woni bébé Aïcha. Ay so hattino e an tan. Adno firto tan yaani ɗo koye kala. Gata ɓurani kam rendude. Gila jaaɗa e gallo min goni koye jam. Min haɗi on jam. Eyyi ko ana ɗemen jam. I min kam an kam Adama ndeɗa toñami de kadi. Ala fof ko mbatta ɗo. Ala fof ko mbatta ɗo. Ay Adama aɗa ko kalanta so woni ko mi woni seyɗani kaɗɗon tan jam o mi sikki ma taw gonta jam gati o mbawa hadde kam galle o gonɗo ɗo e nder galle ko gaddo kam ɗo suba kay jamma e kihiɗo awa hadde kam nadde ɗo gati ɓiyon won ani kalantuma mi wawa haala hande mi arrani pour duko aɗa ko jinmi aɗa ko jinmi s'il te plaît wattu adduma ɗo fof taw hay probléme goto a waɗani ndaar mi wawa haala ndaar woto mirdinam haala sabi Allah tan salamu aleykum on ñalle jam jam ñalligi ay jam tan Absa am tan ke amin yewmino waɗe ama joɗani ko nerodirani hakkudema ala andal fof enan ƴewrema tan mbiɗa yiyatamo minana tam a wawa yaade hay galle mamma en yaade ƴewoyde wona aɗa seeli kam an boy Adam he Subhanallah. Aïcha woni an bone. Aïcha bone natati ka galle am. ko woni haalnam bone ko woni an yama ɗan warami Adama nen Omar ko waɗi Omar jokku kam joni komi yahata miɗo yewta e oya momo ƴetti tournavis yuwi ɗum noddo kam on wohimo urgence to waɗi hôpital Saint-Jean-de-Dieu o maayi oui la ilaha illallah oui bone yo bone natati e galle on la ilaha illallah wallahi ɓe sukaɓe la ilaha illallah Muhammad ay way Omar kadi yahat kaso hande mi ñakkay ɓiɓɓe ɗiɗo to woni mi yaari to Omar woni Omar addi bone e galle on kadi Omar to woni Baru Oppam mi wari mo ɗum fof ko an waɗi ɗum fof ko an saabi haabi maayi sababude ma ay ba e pi kadi caggal o aɗa yaade yaltida e mo
ko mbatta ko woni faut ko an wadi dum ko an sabi dum hey sukuno man kan to ba ko ya hajuma la mi bira non mi wari mo tego sababu de ma mi yon odo njaar odo jaltide tiagal na habi may aboni gal faut ko an wadi dum america mandino jon yow la ilaha illallah bara buni hore ma ni badda yow tugu mako ba la ilaha illallah wari nedu la ilaha illallah mi gasi mi wari mo déjà gasi c'est fini jon ma yim fo ndej baru ko woni no faut ko an wadi ana wana responsable awana référence awana exemple ari ari yentide ko pem no faut ko an wadi wala mi jey no faut ko an wadi sababu na ko tan yentide mo ko an sabiru mi wiyat non ko an woni wona dimo pour ka yentide sehiram ko an sabiru e bimi ma war horam yimi fondede mi wartu ya bonde mi mona giji mi fera mayde bonde janay made an jiri mame makko ngandum ko ni o waya ya ko ni tamba ar bonde la ilaha illallah an ka mandino woni ka remu wasa su yidi maya to keba su yidi maya dum wona hajam déjà mi ko batto hol hal ka gasala al gorol oy fere aboni hol ma sobbe do sugar adam ay so fere aboni mas ya mas adam ardi ragile ma dum do wona solution ada no batten fara mer ngeen obi ha fa muñu ma fadi alas inno allah inno allah ana wadum kaso dami suti Qu'est-ce qui se passe ici? Qu'est-ce qui se passe? Comment est? Pour que vidéo? Au quoi? Adam anota Omar yuri labi holion. Je comprends bien ce que dit. O wi be mbi baro yiwi nen oɗo an no wiyete mumo labi ara mumuji hen taw ƴewen ɗo ɗo ba so ɗum so maydo en problème ɓeydo ɗum mbiya kono assistance personne qui est à Eh, moi je comprends rien. Qu'est-ce qui se passe ici? amin gara To baru woni. Baru. Argaya. An holko mbadda? mi wari mo Bora le mam ya kam mi wari mo. Ka bousé ou bien ka jeo te ou bien saka da wara. An kaldan ko an woni Allah ou an woni malakal mawdu saka da wara. Pour quelle raison? mi wona ko limtuɗa ɗo ko fof mais mi wasi fortude ko mo waɗi ko mo bonni gurdam o bonni famille o donc o méritani wurde la fali minen ko mi waramo pour mi poids Ok. Tiagal ko kalan mami do en ko fof la fois passé tu t'en fous. Tu t'en fous e ko kalan mami do en ko fof. Hajuma ala hen. Ok, a wari mo. An ko prison barete da an. Tu sais que tu vas vivre le restant de ta vie en prison. Arandi dou. Mais regarde-toi. An fof ka jijam. Mais an mane madani. Cet instinct animal mane wonema. Ok. Wade an ko mbiyen mi ko kan nendo dejo
Tu es quelqu'un de réfléchi. Ada andi hajuma. Wade tu es un délinquant. Omar, an ka délinquant o joni. Wona délinquant. Kono mbima il fallait ko mi wada dum. Il fallait min ko mi wara mo ndemi yeeda. Et puis min so yini mi yaha prison. Min ni ko mbartotol. Hay so mi yahani prison ko mbartotol. Je m'en fiche. Je m'en fous. Ça halde yama wi kam je m'en fiche. Mi wanma ko boni ha. Min burma wonde min burma nyangude ha. Imbécile. Tu te permets de me dire imbécile, je m'en fous. Hors de ma vue. Kura yewa. Ayewa. Antam ana sanze ba. Diende. Ko jogu do. Ko ngadal mama. Mama sanze ma. Yewa ni ko. Hey, Adam, o nga burdo holko wadata do e galle he. What says? Nani? Ona yimu. Ko bingel mako addimo do. Tumo wi. Ay gil damal mbere wada mu ferene. Tum non what says tan. So ha yatta. Ko dum won jabgol ma. Yimi wat ses. Wala an ka jiddo ay jid Jitani encore une fois. Kono what says? Elle vient d'arriver. Ay stay an ka jiddo mi jitan te halam hanki woni halam hande amma jan degaaji yo ware galle he. A fami te me halino mo so koyngal makko yabite gallo mi ko mi jalto. Ɗum ɗo kadmani aɗa yaawi ƴettoyde des décision ɗi ngannduɗaa ɗi a miijotaka heen quoi gargol ummo e galle o actuellement alaa ko waawi waɗde dérangé sabu ɗum ummo o wii ko addimo ɗo ko bébé Aissa te ɗum kadi ko droit makko a waawamo ɗum hadde mi waawamo ɗum hadde ko droit makko elle n'est pas venue pour y rester ko garɗo juste de passage 3 minutes 4 minutes mo waɗa ɗo ƴewde bébé Aissa ɗum haydara bonnani ko non mbiɗa har ko non mbiɗa moƴƴi mango bébé Aissa nan ɗon haɗa waɗi ko ƴewde ɓiiko non mo dow somo wawi yo seppango mango mais a wata jande mum tan ummu encore min holko naati e gallam qu'est-ce qui se passe je rêve ou bien min koyɗi gonmi ou bien koye gongre ko gonmi ou bien gonmi koye woydude c'est quoi ce délire là Bintu Binta an kam
ko woni dogde e galle o ko holdum o wi kam oui mi wari mo gogoma yalti qu'est-ce qui se passe je n'arrive pas à comprendre baba min joni kawrum ɗo barude ino ƴiƴam ɓe ɗum ɓufti banggue fof a yiyani hana falim ɗum ɗo ƴiƴam ɓe ɗum ɓufti sengo fof mais holko nangi baro saka omo yaha omo holko saabi ɗum ɗo holko nangi mo saka omo jetta laɓe mi anda holko pourquoi ça pour quelle raison ne me dis pas ko affaire haabi wo ha joni affaire haabi wona affaire haabi wo de baba ko hol affaire gogo am kay mo ele ko yanti daɓɓe de gogo e mo toɓe jalti soɓe fayi soɓe jalti baba seesi wona yaltude pour ɓe jahade ko waɗaɓe relation quelle relation e hannam ko leeri ko mbawmi nande aɗa wiyami yaltude relation uji qu'est ce que c'est que ça holko ɓe mbaɗata ça veut dire gogo am kay koɓe yalti daɓɓe ko ɗum sagata makko woni ɗon ko ɗum barutini ko ɗum tagi o waɗi ni hetenen mi no hande hakkille jiba dande yiɗa mi yiya ɗum wawa wonde dow ala sehil ala bande